abdoulaye ngoy ella fi bi mi salmi yi mona kala inde e yottode salminaali gondude ñeeji e teddungal ene haare ene waare ene taare ko almudel moɗon Ablaye Fall ay ɗo salmini e juurade e yidde kadi yettinandel émission men no kewɗen wadde woni wajuren ɗo hannde banda men no hol invitation men kadi hannde ko Amadou Sow jooɗiɗo hannde ɓe jewtude muɗum ngam émission renɗo hannde Amadou bisimilla salminde bandiraɓe ɓe caggal mi jewiɗo hamɗo e yewtere ma mawde wajurenɗo en jetti Allah e juure nelaɗo ɗan kadi ñaganima jinnaɓe walla junu balle mumen moƴƴi ɓe mbatten mumen wonde jinnaɓe kala yaadune hen en calmini rendo men wonɓe ɗo e wonɓe caggal leydi kala to mbawi wonde foof en calminiɓe en mbi yo Allah waɗanɓe jaam toɓe gooni foof Allah waɗane en ga jaam ɓuftidina jaam mum foof yaadune hen ko noon tan Amadou Sow en mbi amin e dowuji ɗi en mbi amin no fewi joni holko ɓurɗen yidde yewtude woni tentude e tentinde koko fate jangde suka debbo mba en jubbi seeɗa e worɓe kono kadi hande ɓurɗen tan tentinde e tentude hande jojjude ko jangde suka debbo ɗumno foti wallede ha yetto e holko saabi suka debbo jangga seeɗa yalta ko ɗum wonti yiɗinire eyyi jangde suka debbo ɗe enen kam ɓoyi seeɗa ɗo mais sa ƴeewi juutata holko tagui juutata enen eɗen gaadori so tawi suka debbo heeɓi duuɓi sappo e jeetati walla ko ɓuuri ɗum tan naatay e dewgal ɗum ɗon ne heewi aridde jangde sukaɓe men rewɓe mais eɗen poti ƴewtade ɗum ɗon noon eɗen peti wadde ɗum ɗon question woni holon question namdade suka debbo o ɗon to jangata ɗo an de ɓi kaari ari wiide yinma gonɗa noon koye jangude beele aɗa yiɗirimo dewgal jaranma woppude jangde ma nde jeeha ndesoyoɗa ƴewa ko suka debbo o jaabi so tawi ko dewgal ngal ɓurinimo omo arirta jangde makko ɗum ɗon ko affaire makko so tawi kadi o yiɗi ko jokkidde jangde makko ɗum ɗon ha joni ko haala hatta dewgal ngal di mais ko haala namde woni holɗum kanko gorko o nam o nodde kanko debbo o jooɗo jinnaɓe ɓe jooɗo ɓe kalda haaɓe kawra wonande ɓiyamenode ne yiɗi resede ɓiyonone yiɗi resde mais o tawi makko mo jangga kanko noon o wi omo jaɓa resede mais desal makko woppintamo jangde makko nde par ce que abonir makko foof ko heno fayi e oɗon saaha so tawi gorko makko o jaaɓi ɗum jinnaɓe gorko makko ɓe jaaɓi ɗum ɗon so yeehi o hurtoyima so yeehi haw yaltoyi o continue jangde makko so tawi noon ɓe kaldani ɗum ɗon kanko suka gorko o jaɓani ɗum kanko suka debbo ɓe kaldani ɗum ɗon yeehi ha nder kanko suka debbo o yiɗi continue jangde makko ɗum ɗon addata ko caɗele ɗum ɗon heewi ko addata caɗele addata caɗele noon fitina par ce que enen sukaɓe men rewɓe ne kewi halfede kewɗa tan ko so tawi gorko on poɗodiri seeɗa tan jinaɓe ma poltoma mbiya ya woppu dewgal ngal ɓuuri wonde fayida yaare waye jewoy e dewgal makko e ko ɗum ɗon ɓuuri tentude eko arita jangde sukaɓe men rewɓe Amadou mi nani aplis e seeɗa ko jubbatmi e haala ma ɓe mbiɗa ɓe mbiya ko dewgal ngal ɓuuri wadde fayida sa yi eɓe mbiya dewgal ngal ɓuuri wadde fayida tan ko a janggat ha keeɓa nokku tawa holotako fayida e on saaha ɓe jo suwaɓeɓe jangguɓe hewɓe ɓe gandanani ɓe gartam haybata te on saaha yimmiraɓe miijo wadde mataw ko dewgal ngal ɓuuri wadde fayida dewgal ko gonga tigui tigui fayida ɓurani dewgal kono kadi janggude ha wawa dañde ko wurdi ko kadi ene nafa no fewi mbiɗa sikki so tawi an a immima ka suka debbo a immima galle bamma hankkadi a woni sande an a sandiloyi a woni e université ji mawɗi wona arde yebdiɗi walla arde yaade sortiji woni ko adduma ndekar walla so wurotoji wona ɗen geɗe gadduma adduma ko yilade e gandal
ha gandanda horba gal gandal ga hebi dum gartida dum e wuro maade jamgo jam daña ligge naftoro a nafta hin dina ma taw wona yaade hande ni jimo ko modde tuble facebook hotel nangam wala place je nangam dum addanta ko jinnabe be kadi hulande jomum buran dum ni ko nata dewgal ndege an on odo ci debbo sa tawi a yehi ande bandam a waami jaade hande rewbe so tawi itti deedi jeke hôpitaluji worɓe fasaɓe bele an sa jangguino ha ɓooyi a fayino on dangue a wawano faas kono ko debbo debbo e debbo kono ala jiɗiɗa miijo tan ko jangguɗa heɓe nokku jaaka e hôtelaji walla e goɗɗum jinnanma jiima kerenma dewgal saabu no kullotaɗe ɗum gacce ɓurle ɗen janggo wona ɗum ko nowa e hen banggue kadi jinnaɓeɓe yooɓe mballu suhaɓe no fewni jangge eko jinmi wiide seeɗa wonto keɓata e nokku ko moya walanma wona ɓiyam nene degar tan a andamo ñaama a andamo yara a anda kayeji makko a anda est ce que mo jogui machine mo jangguirta ala ko mona degar aɗa ɗaggimo tan galloji piyo mbata joom galloo tampata cikuɗo a walli tan joom gallo heguji ona tampa ndeke noon anne kadi so tawi aɗa jogui walloɓe an oɗon neɗɗo kadi aɗa jogui walloɓe an wonno poɗɗa wadde ha heewi bama wallima foof hay batte mankani anne yo wotko gaddanɗamo ko janɗa hiidade he artiramo mbaɗi wiye sukaɓe rewɓe yimɓe tinnu ɓe jejjita ko wayno sortiji ɗi nawani ɓe ɓe cokkito jangde mabɓe mbeɗa wasi o ko fata jinnaɓeɓe yooɓe mballu sukaɓe rewɓe jangga aissat sall podor en ganda aissat sall podor ɓe ji ko champion hande ko debbo hande enen goto mi sowiɗo dakar tan yeyata ko ɗoole walla ndiyam o wursoma ko debbo mo jogui oto fiif so debbo ɓuuri so gorko ɓuuri debbo ɓurmo kono noon wona noon allah addi ko goto foof arsukmu wonɗo rewɓe mahi galleji ha heewi tawa gorko ronki wadde hay nguuni wonɗo wabɓe mahi galleji ha heewi nawori rewɓe ɗum ko allah waɗi ɗum noon ala ko mbawɗen hen goto foof e arsuku mum kono tinnade ha heeɓa nde wonko wallat e gueɗel jimmi namdademo kadi so mi yi enen ko jangguɗen jangguɗen fofoof gartatan tan ko ha jangguinde wonde muusi mi anda ko enen en mbawa wonde député ji walla en mbawa wonde goɗɗum e goɗɗum mbawatan tan ko wonde muusi école primaire ɗumni ko hoɗum eyyi aɗandi ɗum noon kadi ko muusé kadi ko matiére goɗɗo muusé kadi ko wona hunde kadi hoybude muusé kadi ko hunde mawde parce que mi jangguinowo ko jogadi sukaɓe janande an tan babiraɗo so tawi a jogui mo ɓiɓɓe ma tan haysoko taf daña caɗele saha jogade capannayyi ɓiɓɗo ene gone classe goto aɗa jangguino ɗumen ɗum ɗon kadi ko gueɗal mais yo taw wona an de nannuma hen nder namdal ma hen joni ko ɓeɗon an ɓe ha duttiti e jangguinde nde eyyi ɗum ɗon waɗata ɗon waɗata ɗum ɗon ko enen ha joni ko ene enen babiraɗumen yummiraɗumen fawi tan koye niiri ko kalnoɗaɗo ko joni fawi tan koye niiri oɗon suka debbo won needi ndi nakatamo e galle so tawi o yeehoyi to to jangguirɗe mawɗe so tawi aɗa wagginnomo wone haallaji e wone waajuyuji e wone minen komin rimɓe ɓe ganduɗa hoorema tasse meeɗa wonde hakkude amen fawede amen toujours saɗa wagginamo ɗum ɗon so o yeehi haysomo jogornomo wadde ko boni o miccot haallaji ma ɗiɗo kono ko ɗum ɗon saɗi hande enen hayi rewɓe men ɓe gala hay temps joddade ɓiɓɓe mabɓe walla yaade école ɓe ƴewto holko ɓiɓɓeɓe jangga ko hoo so école uddi nanaɓe kaala e mbiya jangde nde de koni wayi koni wari koni wayi koni wari jangde koni wari misi o wawi jangguinde ko école to mais ga e galle o ko an debbo foti jo darade ƴeewa ɓiɓɓe maɓe holkoɓe jangata ko walla jeehaɗo école to namdoɗa holkoɓe jangata ko babiraɗo ko dadduyowotan ko babiraɗo ko ɗum ɗon ko rôle mum mais enen worɓe kewani jooɗade e galleji kamɓe rewɓe ɓe kewi jooɗade e galleji hande so tawi kanko yummiraɗo omo jangguno omo jangi jogui jangde mawde so ɓi ko arti omo wawi joɓinde ɗum o wi addu kaye ma o o yurno kaye o o ƴeewa so tawi ɓiɓɓe one jangga walla jangata ɗum ɗon yonani kadi o yaɓɓa koyɗe makko yaato classe to
o namdo metro o don jangino wi ko o wi dum bele almudu ma woni ara on wi ma ara bele mo janga on wi mo janga ko buni fof lewru do bay wad ne en ni ngonda ha on don den tan an tan ko tumi ngel anani ngel bayru da ton ko no bindu dam direfta tan ko no wudi ekol makko walla o wada ton ko fewani monsieur makko no dam on non fodi yaru der hen non so tawi rewbe e be jangulo dum dum fof ma suha be dañ sens o don côté wonbe so to gawi ngarti galle ga hay so babira do ara galle he yummira be ma mbaw jangide e no biiru da ni to kadi to jangidi mawdi di to ko enen mawbe men ene manka wadde mu he e jangidi so tan debbo hay so wonani université mawdo ton to université publico ene wodi université ji privé di ganda horma jomuni wawi wadde formation wadde formation non ko yobande dum ene séri non mais hay so séri woto ƴew ko séri ko jango e jango so tawi hay so camanno ujunere par lewru e joɓata so tawi o yalti o jogoto to nangi tawan komo omo jangi jangde mawde o dañat place to naati omo liggo an kala ko mbaɗanɗa investissement e makko kanko mo rutti ɗum ɗo min hande o eɗen mersini jangde worɓe ɓe ni mi haalantama saaha jangde rewɓe ɓe mbe sikki ɗon so tawi mi faami firti ko rewɓe ɓeɗon ɓe janggaka saabu soɓe jangguno tan ɓe ganda lawol jangde ngol gila ɗum yettaki ɗon nde cuhle ngel nawrete école en artirte ene wonde ko dañi toon beele kayitaji mumde fewi walla fewani soɓe jangguno ɓe andal nde heko wasde janggude kadi cuhlel ngel yaaha arta tan ɓe siko yettima ou bien yettaki nde firti koɓe jangga ko gonga o deɓɓiyum tan ene woosene ya guesene ɗumine ene nafa ko gonga kono wonko ɓuuri nde tawno guesa woni toon tan ko ha hoy gosi ɗum tan woni ko woni toon ko gonga ene nafa kono wonko ɓuuri hande o hayso tawi neɗɗo o udiwi école métce goɗɗi men ɗon debbo jangga métcal kono holko tagui yimɓe kadi ɓe jogui jogade hoorare hewɓe mbi en naata métcal tawɓe naatiri métcal ko waddude hen gueɗe ɗe jooɗay ndeke eɗen kaala sukaɓe ɓe jiiɗi wallede kono ononne on ballaɗo koye moon e needi muƴƴiɗi ne hoɗon e needi nde jinnamon ne jiiye beelto mbiye ɓiyam nena kono so wonti so wiyama holo hay yummani herso wiide ko ɓiya muyi ɗo nde ɗum ko saɗene mawni ko onon tinnoto son jalti woto nangi rekon rewɓe nangge kon worɓe gone tiɗɗe tiɗɓe e gonka kala ko ɗum tiɗo ɓuure tiɗɗe e jangde ɓuure tiɗɗe e gonka gonka ne tiiɗi saabu gonka ko gila e nder suudi yumma taw fuɗi to gonka ha damal suudi yumma ha gonka ha e hakkude galle bamma he gonka ha e leegal ma gonka yettinma ha e wuuro ma nden wonno guure seraji ɗe ɗuɗɗo tinde fof ko gonɗa e on saaha sa yeehi dégar dégar tino holko gonɗa soko moƴƴere hen soko bonande hen ko gonka guila e ndesuuji yimɓe soko a gorko soko a deɓ ndeke noon bandiraɓe sehiraɓe wonno fodde waɗe ɗaccen sukaɓeɓe jangga e dow eɗen jurnitoɓe wona ɗaccen ɓe jangga tan yoɓe jaaha baba hami cohli naggam ita dokka e jomum yaha ala ɗum wonti abboto ko hun andu ko yahako ko wuni andu naggam sohli o holko daha gonko woni toon koko hulɗum saɗa woɗɗi so france gonɗa walla so mbawɗa wonde ƴew waddude mo e neɗɗo tan andi ko yahata hokkol wona woni debbo hen woni gorko hen wona kaari yaa hunare to janggoy apari hen ko sohli foo mbiɗa neldamo de gandu mbiɗa neldamo wonko ɓuuri yofiyade ɗum ɗo iɗen foofi sen nanni suhaɓeɓe ko jangde ƴewtoɓe ko dogata ko hulɗum saabu neɗɗo ene sikka no fewi ɗo woni ɗo taw ɗum ɗo heeɓa ko neɗɗo wayno sa immimo ɗo faaɗi ara ɗo yaaji tan sa karani a gardat woni hande no suhaɓeɓe jara dégar ɓe jeehi dégar ko jiɓi jangguɗi ɓe gaare nokku mo ganduɗa woni ɗo ko fi gurdam ɗum ɗo ko ɗumɓe leƴƴi goɗɗi ɗi en jiiɗani ɗum ɗo ko neeti goɗɗi e neesuji goɗɗi mbiya aɗa yiɗo wurde neesu o aɗan dewɗa wonde booraɗo a yettaki neesu maɓɓe o a ɓenni neesu men o gam mbaɗa hakkude ɗo a wona enen a wona ɓeya ɓeya wonɗo kaari a famani anditan dubla sikafaɗo ka finɗo walla ka goɗɗum wona ɗum woni final
mbiɗa sikki ɓuuri hewde ko jibitinede kono anndude kadi hollata ndemum min somi dañi oɗo histoire addanta ɗum ko dañol ngol nawtuno ɗum ko jinnaɓam jogo hen gadi ɗum ko ɗañi nde on saaha saaha miijima somi dañi ndeɗo saɗede jinnaɓam keratan toon min hersinan leñol ngol ma wiya haal pulaarena ko boni fof ma hersinan goɗɗo kadi mona jinnaɗo ma deke sa wawi miijade ɗum a wawi miijade cibi no fewi eyyi joni abla ceerno ablaye aɗani gueɗal ngal kadi ena jinnaɓe toujours min dottotomi koye jinnaɓe enen ko enmin jiɗata ɓiɓɓe men jangga nanniɓe guila ko cukalle woni aɗa ɗo fuut woni aɗa caggal leydi nanniɓe guila ko cukalle walla debbo ma nanni ɗum walla miñe walla mawne nanni ɗum so tawi yeehi ha wiyama heeɓi bat aɗa tampanno e makko hanki sorenamo faɗo sorenamo wutti sorenamo kala ko suɓi kanko ɗum e debbo omo yahamo jallu a tampi e makko ndeɗon tampere foof so tawi wiyama heeɓi bat yiwa tampere nde kadi do nde ɓeydo so yeehi Dakar jippinmo to waɗi fayida mbaɗamo e juuɗe mbiyamo min de ɓiyamo ari janggude kono ko an lesdumi wontoon yummakko wontoon bammakko kala koyɗe ɗe jiiɗa omo yaaha ɗe peewani ɗe jiiɗa e jangde haaɓe makko sa andi hen nodda kam e nden ma faw yo e juuɗe ande babiraɗo kadi walla yummiraɗo jaɓa yaltinde e poosma jawdi mbaɗana ɓiyowo par ce que so tawi joni ɓiɗɗo o sugli ko yiyade université ji privé so namdima capannayi ujunere waɗatmo par ce que ko jawdi addata jawdi ɗon to woni ɗo a waɗa sacrifice pour yo jangu ko janggata ko noon to janggata ɗo koko fewna ha fewi ene parna ha pari haqqille makko no deyƴi ɗon omo wawi janggude taw ala dérangement wala hewi batte ɗon ko jubdi waɗat ɗon ɗon amadou somi faami ko gollal foti wonde en jiɗino yañade e nder yewtere meɗen hannde wajurendo kono kadi taw allah rokki hen koɗo haaji ha saaha goɗɗo ƴewte yañade ko ɓuuri ɗum ƴew hen waynade bandiraɓe ɓe e yewtere men hannde en bettima no fewi eɗen mbiya enɓe jetti allah juuɗe nelal eɗen mbiya kadi ko weltare toujours arduɗo e ƴella tv vraiment ɓinnan ɗo jewte ɗo ganduɗa hoorema hayso ko seeɗa e gandal yimɓe jogui pour mbawa rendude ɗum e rendo ngo eɗen mbiya tan jinnaɓe men ɓe yo mballu en sukaɓe rewɓe ɓe jangga par ce que enen neɗɗo wawi tinnade wawi daranade koto jeeyaɗo so tawi allah hokki en rewɓe worɓe foof janggui janggo e janggo duuɓi ma garɗo hen ko kamɓe deptoto fuuta kamɓe mbawi nafde fuuta yeɗen mbiya tan jinnaɓe men ɓe yoɓe tinnoy jangde worɓe e jangde rewɓe en jetti allah noon en jetti kadi vraiment yeɓanoɓe foof kaltoɓe mbawi wonde aduna he en mbi kala koɓe nani hen ko fewani en jafnimaɓe kala koɓe nani kadi ko fewi yoɓe gandu ko jomumen tan waɗi noon allah jarama on jarama ƴella tv allah jarama on jarama nde tawno kadi allah sutti en fuɗɗorade bisimillah rahmani rahim en jottodiri alhamdulillah rabbil alamina allah ha saaha goɗɗo ma en janno kadi ko ɓuuri hen yaccude e rendo hande ɗum noon bandiraɓe yallah rokkin walde jaam wassalamu